jam gena wali fini wete men ñande jaslare joyi jolal ujundi de nogasi joyi ina hawre sappo e tati hoddayru ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo yontam kural barannogal hanki natti ñawnude hande kono kadi wonko ñawni hanki ina foti safrede hande gacce winde ko tawaɗo hen jeeyi gacce soyde ko joom guesa tekki rondi ƴeewe no wayatno gila e jambareɓe men huɓɓuɓe ha e seremɓe e waliyaɓe men anduɓe hande ɗum fo natti ɓamtare leeli yaako ranoɓe jiyaka en battidima saabu kongu e majjere pinal sooyi gilli juggi jotodiral hokki saabu gatamare ɓuural lelde arani kinɗe gonti leƴƴi yimɓe gonti liɗɗi bandiragal hedditi ko e toni farnorte ko nusko yomi ɓamto ñaaƴirte ko was yomi dañ e bedda mi yiɗa tina mi yiɗa pina gumɗo ɗo tenoɗo yebama boofo towa tenoɗo welsindama ko ƴaɗo ñammin tenoɗo yejjitama ɗum fo saabu polgo hasidagal yontam gumme daroɗen ceerten e nde niɓɓere nde ɓeydani so wona jindere nangodiren no mahanteri caloɗen feccede gonen neɗɗo gooto metten haftade kaɓene aadaji leliɗi lelnuɗi pinal e ɓamtare peren laabi itten pergitte mbaylen miijoji gila koyɗe ina ngoodi ganden mo waylata miijo yarata yeeso kuɗol Ndiaye Saydou Amadou mo jinga jeeri tumbere e dane ba Saydou Alsam mulli fulɓe dudal pular murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen